non bandiraɓe on calminama moni foof inde mum e yettode muɗum ko télévision ma AIDS TV ari waɗande on ko heewi waɗande on ha joni gonɗen koye garangal Baba Maal to tulde Dubango joni o en mbiyat tan Aissa Diallo bisimilla ma calmina bandiraɓe. Eyi bismillah rahmani rahim caggal jettuɗen Allah juurɗen e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi hokki meɗen kattange artude ɗo hen tigui rigui e studio meɗen rahmatullahi mi salminima yeɓoɓe AIDS TV to gonɗon ene goniri ɗon foof moƴƴere Allah e moon en calmini tuldenaɓe to goni ene goniri foof. Eyi Aissa Diallo gonɗen koye ha joni gonɗen koye garangal Baba Maal to tulde no miijo ngo ari nde holno mawɓeɓe jaɓɓori ɗum? Eyi rahmatullahi mawɓe tulde ɓe jaɓɓima ɗum no hannirta ni en fotirta ni kadi min jokkodirino hen ni e mawɗo wuuro ngo on woni Ba Alassane Adama o wi wonde sukaɓe ɓe kala ko peƴƴi kanko mo wurondo teno wona kanko tan de ko kanko min dañi jokkodirde kono o joɗani ɗon ko mawɓe wuuro ngo foof kala ko sukaɓe peƴƴi maɓe ndondo. Machallah ɓe mawɓe kam moom machallah ne moƴƴi wuuro mbiyen joni o tan yo karalla o rokku en élément o. En gari ɗo ha e nder galle mawɗo wuuro tulde Dubango e hartala Ba Alassane Adama joni o ma dokkuma o salmodira e bandiraɓe haade men yabande namde ɗe jogoɗen namdade mo ɗe. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim mi salmitima on kadi mi bismini on e wuuro tulde Dubango e hartala. Beele an a tini ɗo gargol Elhadji Baba Maal. Machallah mi tini garangal Baba Maal gila e fuɗɗode sukaɓe ɓe nde miiji ɗum nde miiji ɓe gaddo e Baba Maal ne ari hayre mbara walla hayre gollere ɓe gari ɗo sukaɓe ɗiɗo goto wiye Papa Sall ene wonde Abda Ba min fof ɓe gadi haalande miijo ngo mbimi wallahi ene moƴƴi ɓe jeehi noon sabu waɗi sababu noon yo Allah mo yettane Allah fof kadi ko yettane sababu fof yettata Allah e sababu nde Pape Mokhtar en andirno e makko ɗum woni sababu kadi kamɓe jokkodirgol men Baba ɓe jeehi haɓe jetti to hayre gollere ɓe jindire Baba Maal ɓe kalde mum Papa Mokhtar walliɓe haɓe jindire Baba Maal kalde mum ha feere programme o fonno walde guila décembre ɓe gatti ɗo kadi ɓe kalni bimeɓe kala ko ƴetti ɗon ko faati tulde taw ko hunde ɓamtore tulde ko yeeso min gonata ko ɗum waɗi noon guila nden faade joni ke maɓɓe min gondi jamma e ñalawma ko pewji foof ko minen dundi hay batuji maɓɓe ha hiira ni ko ke maɓɓe min gondi mi haali arrêté goto emin mbata ɗo école ɗo puisque ɓe mbarata ɓe fof ko sukaɓe amen mbimeɓe ay ɗeɗo ceene min mbayri ɗo gueɗe hedde 72 73 min mbayri jooɗade ɗo ko ni min jooɗorno ɗo en emin paadi pour sukaɓe gari mbaɗa théâtre uji amen étectiri comme ça pendant les vacances ɗum no firti tan kala moƴƴere nde sukaɓe gaddi mawɓe poti ko rondade ɗum waɗi min rondade golle ɗe emin jaade mabɓe noon ha yeeso Allah. Moƴƴi mbeɗa sikki en nani konngol mawɗo wuuro ndeɓe miijo ngo wonde eɓe gaɗa ɗo Baba Maal kadi saabi eɓe gaɗa ɗo Baba Maal ko gam yidde ƴellidde tulde walla haalayɓe walla barakna e hoon walla gorgol e hoon walla murtani e hoon ndeɓe kalanma ngono miijo ngo holno miijo ngo wayema. Minen kam kala ko addata développement kala ko addata ɓamtare wuuro ko yeeso mum min goni ndeɓe kaali nde ɓe kalan tan fijirde mere par ce que ɗum ɗo wona fijirde goho ko pinal ɗiɗi kadi e waɗi gartam ɗam kadi wonɗo fayi mbi kala gartam ɗam kam fayi ke wuuro ko fate dispensaire ko fate école aji ko fate kadi maison de galle pinal kala koɓe miiji wadde kam ko ɓamtare wuuro ngo ko ɗum waɗi minen yaddu hen pour wuuro ngo ne ɓamto wuuro ngo noon ɓamtorto ko ɗeɗo gueɗe waɗon action ngaji gaddoji hunde taw hunde nde wona ko bonnere faade kadi ke wuuro ko mbaɗen ɓamto wuuro ɗum tan waɗi min yaadude hen haydara goɗɗum. moƴƴi hol wasiyaji basitoɗa tuldenaɓe walla mbiyen haalayɓe walla kadi mbiyen gorgol walla mbiyen barakna walla murtani ko addi foof mbeɗe d' abord mbeɗe yetto noon o noon AIDS TV umma jabde on ummade Nouakchott ha jettoɗon min ɗo e tulde yidde couvrude événement o
ete oɗon gandi kadi mbaɗo ɗum tan gratuitement mbaɗon ɗum tan wona kalis amen addi on wona jawdi amen addi on wona intérêt addi on tan ko yidde développede tulde ɗum noon min mbawi tan ko yettude on yettude AIDS TV yo Allah nawru ɗum yesso kadi sabu Amadou Bayero oɗo kadi ko ɓiɗɗo tuldinajo kañum kadi gila ɗum fuɗɗi o téléphone mi ɗo o wi wonde ko mi jiiɗi jokkodirde amen min mbi wallahi ha ɗum yetto ɗum noon mbaɗa yettima o waɗi ko wino heddi kay minen min mbaɗa min mbawi kam jobde dimina kono kam on mbaɗi yono ponno wadde ha timmi eɗen gandi rewɓe tuldinaɓe ko gollotoɓe ko liggotoɓe ko dariɓe min teskima eɓe ngakka ndiyam saabu komin gari ko min jurnoynomo jardin ngaji gonɗiɗa ɗi min towani ɗo ndiyam bawɗam yondeɓe kamɓe haaɓe gollo e jardin ngaji no foti gollorade ni saabu minen to Nouakchott so nana weeli wiyete ko nana bogge so makka ɓendi wiyete ko makka bogge so fatade heeri wiyete ko fatade bogge so tawi yimɓe gari ha e jardin ngaji bogge naɓe tulde dubango tawani hen diƴƴe jonde ene ɗeɓi hawnade seeɗa a jarama namdal ma de ne heewi fayida rewɓe tulde kam so wiyama ko liggotoɓe ɗum kam a puujaki rewɓe tulde ko liggotoɓe ko dariɓe lang ene jeeya e ɓurɓe addade coopérative uji jaruɗo ɗo yesso ɓe nani ɗo ko heewi e ganduɗa hoorema e développement tulde ko ummi ko rewɓe koto coopérative uji mabɓe saabu sabam darmaɓe World Vision en PAM en ONG ji mawɗi ene gadda ɗo balle mumen balle kadi baɗɗe fayida sababude mabɓe kamɓe sababude golle mabɓe kamɓe ɓe mbaɗi jardin o machallah ene marchanno no feewi nde wonno ɓe dañi ɗo forage walla forage tan forage belɗo en nawanaɓe ndiyam ɓe ngala caɗele caggal ɗum wuuro ngo fof manque ndiyam wuuro ɓoggue fof manque ndiyam kamɓe ndiyam mabɓe ko belɗam directeur SNDE nden à l'époque ɓoggue najo ñaagui ɓeɗo yo yimɓe yo ballu min e forage mabɓe o mbate eɓe kutoro ɗum pour ɓoggue fof ɓe caali minenne min gaare minenne min jante directeur min ñaaguiɓe yo cine ɓe goppa par ce que ɓaɗi ko intérêt général ko wuuro fof ne wona ɗum ɗon ko wuuro fof ɗom ɓe luɓata ɓe tan guila nde ɓe luuɓiɓe noon ɓe luuɓiɓe forage o ɓen gari mbaɗi ɗo pompe mumen ene weddo ene nawa ndiyam dow ene distribué yimɓe ndiyam ɓoggue ko ndiyam kaɗɗam waɗaka barke ɗum fof ne gandi min goyi min kaali min ɗum ni minen ɗo min gonɗo min jarake boyli emin jogui ndiyam kono hewɓe amin jara ko boyli walla forage uji goɗɗi ɗo seeɗa belɗi ɗi min coora bidon temedere bidon 20 litre coora ɗum temedere taw robinet nandira e hakkude galle ma jara joni noon kamɓe noon ɗum woni probléme mabɓe kamɓe joni noon guila noon ɓe batti yen rosirede ndiyam kaɗam ɗam sonle ko kiɓe ndiyam ɗumɗoji mabɓe fof maayi joni son SND wiyata no itti ɗum ɗoji mum tottiriɓe kono ha joni ndiyam ɗam fo yarano foti yarude ni kono soɓe dañi ndiyam kam moƴƴam ndiyam tan somi goppinoma kamɓe ala koɓe poti yidde remru kono noon ndiyam malheureusement ndiyam ala ndiyam goɗam ɗam kadi waɗaka barke ko ndiyam kaɗɗam so rosarama hunde moƴƴata ko ɗum waɗi minen kam so Allah min manka ɗon kam e manka kono wona wasde ɓe darade kam beele ala peeje poɗɗo sakkede ha ndiyam ɗam dañe en foti sakkede ko ñaguede tan go ko ñagade ɗiɗi kadi forage mabɓe o kadi ƴeewe sene wawi fewde ɗum fof ma miijo hen ay joni fijirde Baaba Maal kamɓe ɓe mbaɗi participation mabɓe mawɗo hen kono so gasi so Allah hokki min dañi gartam mamin jooɗo wiya kene fayde mamin jooɗo kala kene fewna kala ko ɓuuri manquede so tawi tan kamɓe kalise fof ene hokkaɓe ndiyam tan ɓe pewne ndiyam kamɓe ɓe dañi ndiyam jardin mabɓe moƴƴo ɓe dañi hen ɗum par ce que soɓe dañi ndiyam ko minen dañi ndiyam joom suudu so itti nana a sotta nana so yeeyi soodi sabunde ñagota kam ko coɗa sabunde donc ko intérêt ko kema arta minen min gonani contre ɗum so tawi tan ko docitaji amen ɗi min dañata ɗe min dañi bénéfice o ene wawi fewnande ɓe dañi ndiyam kamɓe tan ha heewa ko ɗum hen min mbaɗata ɗum wonno min jaɓɓade miijo Baaba Maal arde ɗo fija so fiji kala ko goo ko pinal men ko fina tawa men ɗiɗi gartam ɗam kadi wona gartam men wona gartam kadi wona naate wuuri he kala komin gandi ene non faltaki debbo faltaki gorko faltaki école faltaki komin gandi foof ɗo ne manki minen fof joddoro min ƴeewa wadde ɗum toon moƴƴi Allah jarama a jarama Aissata rendi wuuro ko mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe rewɓe ɓen holno jabbiri ɗum e caggal nde worɓe ɓe
mbi wonde kala ko sukaaɓe ɓe peƴƴi eɓe ndondo rewɓe ɓene keedani hen caggal en jokkodirino tigi rigui e mawɗo rewɓe tulde on woni Dieynaba Amadou Ba kanko no haali hen ko waɗi fayida caggal ɗum en jokkodiri e mawɗo Aminata Cewɗo Lo on kadi machallah ko haali hen ko ne foti teskede caggal ɗum kadi en jokkodirino e Keccel Ba bonni seeɗa tan koɓe babaɓe ko ɗum woni caɗele ɗe en jokkodiri kadi e mawɗo meɗen hono Mariame Souleymane Diop kamɓe fof koɓe kaali ko hunde wonde fayida eyyi joni o en mbiyat karalla o tan yo rokku en jokkodire ɗe mbiyetemi ko Dieynaba Amadou Ba jettetemi ko Seydou Ba mi hersira nde ɗo yettode ko ardi fof mi salmini on onon bandiraɓe ɓe fof mi salmini on inde moɗon e jettode moɗon kikiɗe hande weltade wodani en ɓesgu tulde dubago e hartal en jettiri ɗum Allah kadi nde jooɗiɗen ɗo eɗen kaala kaɗo haala eɗen ñaagui Allah moƴƴere ko faya ko yo Allah fewnan en so won tan a woni hen kadi yo Allah baddin minen ko sukaɓe peƴƴi fof emin dondi ha yesso jomiraɗo saabu ala komin jogui sona ɓesgu amen ballal Allah ene laaɗo ɗo min ñaagui ballal noon yo Allah wallitir min cellal walla ɓesgu rokka ɗumen kadi wune rokka no rondora yo Allah wat hen sutura eyyi noon tigui rigui moɗo Dieynaba min calminima eɗen gandi e koɗo meɗen ko janggo foti arde ɗo onon en tant que kon rewɓe oɗon jogui ɗo ene kadi coopérative gollotoɗo hol darde mon mantinde e heeride e oɗo ɗiɗo ñalɗi jogorɗi fayaya eyi min keblani ɗum dey hunde fof noon ko ma yetto hankkadi kam koko yetti minenne koye heblo min goni heblo ko hankkadi yettima emin oɗo jiyaɗo Allah garowo koɗo tedduɗo teddinɗo leñol ngol te minen emin jinno yidemo ko adi joni kono hunde fof kode Allah foti yettoto ko Allah foti yetti ko noon emin jabri ɗum Allah kadi emin jaɓɓi ɗum ha yesso jomiraɗo saabu e ɗum weeli min kanko garowo emin joganimo keblugal timmugal heddi noon ko Allah timminta gueɗe ñaguiɗen tan ko Allah timmi tare wode min hen saabu ɗum emin jogui weejo muɗum weejo ngo ko hollirde komin liggoro e komin dillirta komin dillirta koye min jiiɗi hollirde ɗum saabu ɗum wona kersini ɗum ko ɗum tan woni ko yimɓe fof ndendirta kadi ko ɗon tan neɗɗo yirto hoore mum minen coopérative min jiiti koye amen Allah alhamdulillahi rabbil alamin emin jiiti hen koye amen no feewi ne kayni ha jiiyen tan woni ko woni yesso daɗani guiri eyyi ha joni de coopérative mono no poti no poɗɗon onon rewɓe no poɗɗon kadi holko woni gollal mon minen rewɓe tulde min komin 450 neɗɗo kono ko dillata tan e nder wuuro ngo kam ko dari joni ko komin 250 emin dari darde tinde emin gooba emin ndema emin mbaɗa ɗeɗo gueɗe emin ndema emin gooba emin caña emin mbaɗa ɗum ɗo couture ɗe gueɗe min jogui ɗumen ko ɗum min dillirta ɗo eyyi ko noon tigui rigui eɗen gandi koɗo garowo o famɗani kadi ma yimɓe ngar banggue yoy banggue guure catiɗe e tariɗe ɗi fof ma ngar kadi kala ko fewni ko rewɓe pewni kala kadi no wayi waade kadi ko rewɓe mbaɗi holko wonata wasiya ma e rewɓe wonɓe e tulde dubango eyyi min ñaagui Allah tan de yoɓe mbaddu hen deeƴal ko hunde fof ko needi rokkani haydara rokkata ko aroɓe ɓe ko bandiraɓe mabɓe ko fasiraɓe mabɓe yoɓe jaɓɓoro ɗumen teddugal ɓe dusira ɗumen teddugal ko teddugal ñaaga yoɓe teddino aroɓe ɓe dusira ɗumen saabi Allah e nelaɗo muɗum saabu hunde fof ko teddugal te kadi ɓe mbadda hen netare ɓe mbadda hen newuya ɓe mbadda hen kadi needi hunde fof ɓe dokku hen needi eyyi joni holno ko jiiɗa ngakki e ɗeɗo golle so janggo soɓe keɓɓitoyode holno mbiyata eyyi mbiyatmaɓe tan ko ardi fof kam kala koɓe jaaha kala koɓe dilla yoɓe dillide mawɓe ɓe jaada kadi e rewɓe yimɓe mbawa yaade hande taw jaadani e rewɓe koɓe mbaɗa fof yoɓe jaada rewɓe ɓe dilli kamɓe dilloɓe sukaɓe dilloɓe Allah rokki guite ɓe dilla ɓe yoɓe dillide mawɓe ɓe dillide e rewɓe ko rewɓe jogui tambi gueɗe ɗe fof saabu so ñolde ñolli han totte jomum rewɓe hande ko tambaki fof yahata assalamu aleykum mononon bandiraɓe mbeɗa salmina on mbeɗa juuro on mbeɗa yetta on goto e moɗum foof inde mum e yettode mum eɗo wawi wonde kala saabu ndeɗo weltare nde min dañi ɗo e ngoɗo wuuro tulde dubango e hartal min beltanima Allah e nelaɗo mum beltanima kala joɗo wawi wonde e dunde baba adama he fof guila e rew ha e worgo beele attini baba mal garangal muɗum ɗo e holno jiiruɗa ɗum baba mal mi tini garangal muɗum ɗo e wuuro ngo e leydi ndi fof dilli nokku o fof dilli
wonɓe ɗo e nokku he e wonɓe e ladde ɓe fof min nde men dillen e weltanade ɗum nde tawno waɗi min weltanade ɗum ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe jiɗaɗo ko neɗɗo kadi gendiyanke mo yimɓe gandi kadi ko jiɗɗo pulago ko pullo mawniɗo kadi pulago e nder aduna he ɗum noon alay saago so baba ma ne ara waɗama ɗo préparation ma won hande lebbi 6 walla lebbi 7 ko hen sukaɓe goni e dippa en jetti Allah noon e nelaɗo mo Cheikh Tidiane eɓe mbaɗe bawɗe hattano ha Allah rokki en kadi hawrude e ñalawma o yettima ɓe mbaɗi hen doole mabɓe fof ɓe ndende bandiraɓe mabɓe kala ɗo beltotoɗo woni weltanimama ɓe ndende mum weltare hay hunde ɓe keddani hay hunde ɓe ndesani no wayanno moƴƴo fof wayi noon yooɗi golle ɗe peewi yaari no foti yaarude ni so tawi ko haala Allah tawi tan ko beltotoɗo so heeɗima ɗum walla so yiri yitere mum ma weltano Allah weltanoɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam eyyi ko noon tigui rigui joni mataw min tottata tan mbasiyoɗa bandiraɓe sukaɓeɓe noɓe poti kamɓe tigui rigui wondirde e koye mabɓe e so tawi kadi ɓe dañi koɗo kadi holno ɓe jaɓɓorto ɗum eyyi min mbawan wiide sukaɓeɓe tan ko yettinno hankkadi koye saaha mumen goni ndeɗo darde nde ɓe daari haala fof darima dardima e mabɓe ɗum noon kala ɗo bandiɓe wawi wonde e batti mum haqqille saabu so neɗɗo weela kam yiɗama wawa renndema gueɗal wawa wadde ko dañƴa ko kañum dañi walla ko jeyɗa ko kañum jeeyi sa yi waɗi ɗum kone hiisima ene fasnima ene teddinma ɗum noon kamɓe jeeyi gueɗe kamɓe goni sukaɓe ko yonta mabɓe yooɓe tinno ɓe moƴƴina yonta mabɓe ko arata ko fof kadi kamɓe tan paggante eɓe paggano koye mabɓe ko adi fof ɓe ndenda e bandiraɓe mabɓe Allah jarama on jarama eyyi ko noon tigui rigui Allah jarama a jarama mi salmini on goto foof inde mum e yettode mum min mbiyetemi ko Zeynabou Amadou Ba kono inde ɓuurmi andirede nde ko Keccel Ba mi salmini yeeɓoɓe Ayaw habrirde AIDS TV so ɗum ɓenni min dillarmi ɗo koye wiyete développement communautaire komin woni superviseur centre mo développement communautaire mo Tulde centre développement communautaire ko World Vision addanno min ɗo kono hande machallah duuɓi 13 amin hen ha heeɓi 14 min jiirima hen koye amen no feewi no feewi no feewi kono jiɗmi yewrude hen tan koko faare keesuji épargne et crédit gonɗi ɗo ɗi mi haalino nane mbimi wonde ko keesuji ɗi komin reclino ɗo ko 250 cukalel 250 cukalel ngel sukaɓe sappo foof ko debbo timata ɗumen woni noon min dañi hen nogas jeeyi debbo nogas jeeyi rewɓe ɓe gona yoɓeteɓe koɓe yarlitiɓe tan eɓe liggo holno ɓe mbaɗante haɓe mbawa dañde gartam e koɓe mbaɗata ko woni min jeehiro World Vision waɗi formation ko min heɓlano e formation garmi keblumi rewɓe nogas joyo rewɓe nogas joyo ɓe eɓe jogui caisse goto caisse o ko waɗi caisse o ko cotisation hebdomadaire woni hen nder yontere ɓe piyata yontere ne waɗi piye ɗiɗi piyal gotal ko épargne ɗum koko moftete ɗon pour hitande piyal keddigal ngal ko solidarité woni min mbiyata jokkere endam joni noon yor rewɓe nogas joyeɓe goni ɗo ha woni hitande fawde mi kadi yiide mi wuuro ngo no way mawdude kadi eɗe sohlini développement naata hen no fewi no fewi keblumi nogas joyi woɓɓe ngari gabbe ɓe ɓenne ligguima lebbi 5 kañumen ne jii hen gartam ɓe ñaagui ko kadi yomi heblanɓe nogas joyi ko noon min jaari ha hande centre o ɗo rewɓe ɓe ene jara e 250 debbo 250 debbo machallah amin jiiri hen koye amen machallah no fewi ko ardi foof épargne o ko fannuji ɗiɗi ha heeɓi 3 min mbaɗiri ɗum fannu gadano o so tawi hawre julde korka timmi hitande amin mbawi fusde kees o andede rewɓe no mbawi tampude galleji tampude sukaɓe so tawi fusama hen so hawre julde korka ma ittu ko ɓiye dañi ko hen julde so hawre uddirgol école ko entreprise kayeji e koltu sukaɓe julde taske ko noon e haajuji goɗɗi aduna kebtotoɗimi fof machallah min itta hen fannu ɗimmo woni solidarité o ko yontere fof ko temedere min piyata neɗɗo so woni aduna anda ko heptoto ɗum jayiyaji to goodi fof ne woodi e nder aduna he woni temedere nde somin ndendini so tawi won jaayi kewe wuuro he min guitta min nokkana hen jomum e sutura min nawana jomum te machallah ɓe mbaɗi hen fewi won fonnoɓe mahaneɗo ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe wonɓe cellani woni ɗo e wuuro he ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe won évacueteɗo nokshode ne sohli kalis ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe ko ɗum woni mujub caisse épargne et crédit o eyyi ko noon tigui rigui eɗen gandi mujuɓe jonde meɗen walla garagal meɗen ɗo en AIDS TV ko ñalɗi pinal ɗi Tulde Dubago jogori wadde beele onon rewɓe Tulde Dubago on jiitima hen koye mon mbeɗa sikki kañum waɗana tan ko rewɓe saabu ko rewɓe tan ɓuuri wawde dillude hen on jii mbeɗa andi ɗo mbawɗen yaade fof mon jii rewɓe ɓe enen daari
kadi inchallah salla jaaɓi mon ji ɗeɗo balɗe ɗiɗi balɗe mon ji darde rewɓe e nder hen mon ji kadi rewɓe ko kebbori wadde inchallah ɗeɗo nder balɗe ɗi so Allah jaaɓi son gonni ɗo mon ji darde rewɓe sabu ɗo debbo ala fof haydara yahara oɗen kam eɗen gandi hande ko so développement kala ɗo développement ne waɗe il faut debbo arɗo nde goɗɗum wawa rewde hen sabu ko rewɓe goni yumpiraɓe galleji goni nehi sukaɓe goni foof goni galleji e caggal ko rewɓe goni yummiraɓe goni suddiɓe goni waniraɓe rewɓe hol erago ma e rewɓe tulde ye erangam kadi duttotomi tan koɗo puɗɗorinomi adan ɗo développement ala fof yahara kadi saɗa yiiɗi ɓamtude rendo tan ɓamtu debbo min erno ko andude min par ce que koye développement duuɓi 14 mi wima ɓeɗa liggodo e rewɓe koye groupement ji liggotomi ernoɓeɓe tan ko hande ko haal kala ko kalamiɓe hande o haade janggo eɓe nana saabu ɗo min dendata ɗo ala ko min kaldata ala ko min jeeɗo talata foof sa ari ɗo mbawɗa yade sa ari e nder centre ɗo ummiɗen joni ɗo ma taw ɗon rewɓe en joni ne dendi erangam tan wiide ko yooɓe tinno ɓe ɓuura darade ɓe ɓuura tinnade ɓe ɓuura darade ɓe ɓuura liggade par ce que jonde haydara firtani so neɗɗo jooɗima heewa daña ko heewi daɗa ɗum sa ligga kadi ko heewi daɗma ko ɗum woni erangam ko rewɓe yo tinno daro ha ɓuura ko darino hanke heccangue kadi rewɓe tullinaɓe kadi kañumen mbiraki yo dar saabu guila dawa dawi kañumen ko dariɓe tan machallah bisimillahi rahmani rahim caggal yettude Allah e julde e nelaɗo makko Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam hande kadi en dañi fartange joddade ɗo ene e mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen kadi goto e mawɓe nder tulde Dubango e Hartallo joni en tottanmo o wasiyo sukaɓe ɓe holno poti jaggirde enɗam mumen holno poti jaggirde koye mumen alhamdulillah rabbil alamin moƴƴo Aissata Demba Hammady Fatim moƴƴo Alassane Takko Hammady Fatim mi salmini dendagal e julɓe mi salminima e dendagal bande en ɓe gonduɗa mi salminima e dendagal haaju mo dari ɗon e dow mum o minen ko mbasiyotomi on hen ko seeɗa minen komin darino hen adan amen e gardagol Fatim Boulil ala ko min dañani hen ala ko min jiyani hen kala welema min biltima hen kala dañal min dañi hen kala darde min darima hen min puɗɗori ko goobu min puɗɗori ko cañu min puɗɗori ko jardin guila jardin dukuñ ha jeebi jardin jeeri mo jeeri o noon min keeɓi hen caɗele seeɗa min kaɓama hen min cokama hen min piyama hen hunde fof min dañi hen kono fof dey hatta e min nangi hen neɗɗo kam nangat tan ko haaju mo dari e dow mum ne daña hen nafoore e ononne haaju mo dari ɗon oɗon daña hen nafoore on min mbiyat tan ko yon tinno nangone haaju o haaju dental ngal ɓuuri tidde ndente tawɗon ko yimɓe ne ndenti wuro ngo ala o ko ceɗɗo ala o ko torodo ala o ko cubballo ala o ko bawɗo wonde fof enen fof jiidi yumma e baaba kala e mon ƴettaɗo mo asku mum ƴetta liɓoyte koye goɗɗo on ɗum noon waɗi enen fof jiidi so jiidi taniraɗo goto noon jiiden anniya jiiden muñal jiiden teddugal jiiden gollal minen e saaha momin golloto o min gollima ala fof komin gollaki ala fof kadi komin dañani hen oɗon e tinnoɗe daroɗe e gollal mon arde ko tinnoɗe e jeeyi mon tinnoɗe e haajuji gonɗon e dow mum ɗi kala ko neɗɗo foti jeyde ko kañum jeeyi ko foti rendude e bandu men ko kañum bandu men ndendi son darima nden darde on jakoyta janggo e jaam minen adinoɓe ɓe ndendi guese ndendi wuuro onon ɗo ari ha heeɓi en ɗo joni enne ko hen tan ndewat hen yo Allah won ballo yo Allah uddiri yaña uddira ko nafara yo Allah jurno balɗe moƴƴene battade min Mayram Souleymane mi hokki on duwaw ha yeeso Allah min e banda men foof son tinnima on darima o darde nde min darino nde onone ma wonɗo Allah heɓni on Allah ne wawi onon dañon ko rontini on ya yidde Allah e nulaɗo Allah allahumma salli ala seydina Muhammadou eyi Aissata so sukaɓe gummanima hunde mawɓe jaɓɓima ɗum rewɓe jaadi hen ɗum ɗo kay machallah ko yarata yeeso tan so Allah jaaɓi sikki ala ko yarata yeeso rahmatullahi nde tawno machallah tulde no ummani ɗum de sukaɓe tulde no gummani ɗum de guure keddiɗe accani ɓe teeli e maɓe jaafo noon no feewi sabu mataw ko min leeli arde seeɗa no min gari nde min kawri tan koye leetere cidenaɓe kañumenne machallah min kawri hen waɗi fayida ko wiyete ko tan seeɗa ala ko barke woodi joni joni o en mbiyat tan karallo yo rokku men élément o gueɗe fof e guure fof waɗi taari cidenaɗe a siftorede
so tulde siftori cide ha noddi ɗum ko wadde tuldenaɓe ngoni cidenaɓe ngoni tuldenaɓe ɗum ko guila e gandi gueɗe fof ene rendina no mawɗo o wiri ni ala ko kewata cide tawa tuldenaɓe garani walla tuldenaɓe memaka ala ko kewata cide ala ko kewata tulde tawa cidenaɓe garani ɗum ɗon ko karama ko hunde moƴƴere hakkude meɗen so ɗum ɗon ɓenni kala komin mbaɗi hen emin jawa ɗum kala komin mbaɗi hen gande emin jawa ɗum sabu no mbiruɗen ni kala ko ndondi ɗon min dondoto kala ko tambi ɗon min tamboto min ñagoto Allah tan ko programme baɗeteɗo yalla yettiɗum e dow jaam tawa hay kata en jiyata hen kala no fewre yaara noon kadi ɗum wona fijirde ko ɗum programme développement ko jencude kadi gueɗel ne hen reedu meeru waɗata l'islam ɗum ko gandu goto yimɓe neɗɗo keyɗuɗo nanata kadi nalanke men o ko nalanke tigui rigui kadi ko nalanke kellifaɗo ko nalanke kadi pour jencude pour ko gueɗal ngal pour ko leñol ngol yaara yesso daña faggo gueɗe mum foof juɓ ɗum ɗon noon ñagoɗen tan ko bisimilla makko no mbiruɗon ni ɗomin mbi no bismori ɗon ni minenne min gari bismademo yantude e moɗon donc so won perguite goni hen oɗon jallo oɗon jaafo présentation oɗo ko Abou Amadou Baba gandiraɗo Abou Madina kañum woni mawɗo wuuro Thidé par intérim gaydi Bocara oɗon emin ñaagui on duwaw sellani nan Nouakchott oɗo ko gaydi Moussa Djiby wiyete andira ko Samba Yummoyel kañum ni jeeya koye notable uji wuuro he oɗo ko Mamadou Abdoulaye ɓurɗo andirede Adama Habi Amadou onne ko notable jeeya e wuuro he oɗo ko Oumar Soko Oumar ɓurɗo andirede Oumar Amadou Daɓɓe oɗo ko Hamad Tichane Thiam ko ɗo rese wuuro mon he ko noon fof oɗon gandi ɗum ko dongore tan gasi Mamadou Hawli walla mbiyon Mamadou Hawli eywa o ko Aliou Fayide wiyete ɗum ɓuuri andede o wiyete noon ko Abou Bocaraji eyyi min kaloɗo ko Ndongo Hammad Samba noon tan gasi Ndongo haali Baba Mal so noddama holto yimɓe ƴewta tan aspect nalankagal ngal Baba Mal noddira tulde ko pour aspect développement ko ɗum woni juɓɓudi garagal makko ɗo ko aspect développement ɗum waɗi noon kala momin gandi kala bandiraɓe foof nottima hen bandiraɓe foof rewo e worgo min jettima mumen min kalni ɗumen min teddini ɗumen onon on gari on gaddirini yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah siftoron te ko haalte no fof on kaali Thidé e Tulde Thienel Thialgou Bakaw haalayɓe fof ko galle goto haalayɓe fof ko endam goto sa memi goto tan memi heddiɓe donc ñagotoɗen Allah tan duwoden yo Allah naw ɗum yesso yo Allah hokku en wadde kadi ko wayni jokkodiral endam e ko e fannuji goɗɗi e banggue ɗum par ce que ɗum ɗo ko diine enen jiilaki hen kene ko wonadi jaade ɗum ko diine jiiɗa ko développement wiya développement noon a haali ɗo mbiɗa reedu meeru rewata Allah sa heeɗi a ala ko ñamɗa haade ma miijade yaade jama ma jaaha jiiloɗa ko ñamɗa donc so tawi noon yimɓe ko programme développement mbaɗo ni waɗama onon on nortima hen on gaddi ballal mon on mbaɗi ɗum firti ko ononne oɗon jottori janggo e jaam dañde ko wayni tuldenaɓe e woɗɓe gara norto on mbaɗiri noon te min ñaagui Allah yo ɗum yaaru yesso on jarama Allah jarama on jarama président ɗum ko e enveloppe one wadde hen cakkude wadde hen basalle mbimi mbimi oɗo enveloppe
oɗo enveloppe ene wonde ngaari ene wonde ɗum ɗo noon koko waɗete basalle en kimmaji en yaade e ngaari he emin jawi ɗum emin jawi jiɗɗon jiidi min Allah kadi waɗi jiidirɗon e welemma caggal yettude Allah en helaɗo mo chef tidiane joom mbaɗe bawɗe hattano mbaɗo ko wela waɗa no welira waɗa kadi no welaɗo ha Allah yettini ɗum ɗo gila diga no foti ni hunde fof heeƴi hen ha yettima ɗo hannde en jiiri ɗum jaam kono softi en ya barki rasul addi on ɗo kay ko welemma e weltade e wadde kadi ko enen jiidi yumma e baba ha ɓuuri ko jiidinden ko hankkadi ko ɓuuri hollini haalo pular mbiya hay hunde on keddani aduna hay hunde on nannani ɗo tan yoni min welimi yiide on nde tan ne weeli sakkane gadduɗon kadi ko gadduɗon ko wadde ko enen ndendi ko woodi ko yo Allah rokku en jofnu ɗum e dow jam yo Allah junnu ɗum hakkude men ya inde Allah ken jiidinoɓe ken yiidodirnoɓe en mbaddi hono ɗe gueɗe ha heewi yo Allah jokku ɗum kadi ya barke Allah e nelaɗi Allah jarama on jarama eyi Aissata jarama cimtol ngol gasani men gartu joni joni so Allah jaaɓi